الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe horɓe hande ko sappo korka on calminama on jurama on mantama ko almudo mon Ousmane Jam Malik Ba are yewtere mon yewtere korka e mbi hayyo laylatul qadr jamma yafuya jamma qur'an jamma malaikaji jippo ene calminma an balɗo julde o an balɗo wirdude o an balɗo yafnade o jaafeɗa bakkat ma la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko adi fo onon bandiraɓe horɓe mbeɗa wasiyan e hooremɓe hulde jomiraɗo subhanahu wa taala ceerno Ousmane Lo indale hande ndeysan honno ko woni yewtere men hande ko examen namdoɗen koye men so ñawore Allah ari kalis ari debbo ari galle ari laamu ari wuro ari ene lundi ko Allah yiɗi holko cuɓorɗa ko Allah walla cuɓorɗa ko wuro la ilaha illallah muhammadur rasulullah Allah suɓima sahabaɓe nde wonno ɓe goppi koɓe jiiɗi ɓe mbaɗi ko Allah yiɗi ɓe goppi ɗo ganduɗa ɓe nanta noddinago wiyatake Allahu akbar Allahu akbar hayya ala salah hayya ala falah ngare e malal ɓe nanta ɗum ɓe goppi ummal qura yummum gure fof ɓe goppi New York ɓe goppi Paris ɓe goppi Belgique ɓe goppi fof gure mawɗe ɗe fof ɓe goppi ɓe payi to ganduɗa eɓe mbawi noddinde Bilal noddina ɓerde mabɓe belto ɓe juulana Allah ɓe cuɓi Allah tiwode Allah mantiɓe aynam والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه لا إله إلا الله محمد رسول الله الله سبي مامر سبي مامر هل سبب بنغبي قلة بنغبي دب بنغبي جودة بنغبي جسد بنغبي ناجر نسانو جيكيتي mon pays mon soleil les rivières ngoppaɗo jibinɗaɗo ndeysaan beddaji mon caangol mon beeli mon sumanim sumon hukkunde mon pale mon ñabbe mon makka mon paddi koɓɗaɗi ɓe so goppuɗa jawdi goppuɗa hunde fof sabi Allah aɗa sikki Allah lomtinantama Allah lomtinanma ɗum noon mbeɗa ero mbeɗa siftina kala ko goppirɗa sabi Allah ma Allah lomtina ko ɓuri ɗum ko ɗum ɗo woni darsu men bandiraɓe sehilaɓe kiɗi ko Allah wi qul إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله لا يهدي القوم الفاسقين بن أوري بها لا الله فيهم bi Ceerno Ousmane haaldu seesa al aya o ene himmi Allah wi al Mustafa yo wi en leñol makko fof to tawi ko jinnaɗo ma to tawi ko ɓiɓɓe ma tawi ko bande en tawi ko debbo ma tawi ko leñol ma tawi ko jawdi ma tawi ko bitikaji ma tawi ko kalis ma ɗum ɗo fof ɓuranma Allah ɗum ɗo fof ɓuranma Allah pade e fellude lawol Allah pade ha yamirore Allah ara ha yamirore Allah o ñaawa hakkude men Allah fewnata ha fasige la ilaha ngare namdode sen paasi walla sen pasade ɗum won ndeysan ɓeɗon ajiɓen ɓe peri sabu Allah haɓe danda diine maɓɓe Allah mantiɓe sow diine ma ñes mo neveu ngare cowen diine men so neɗɗo maayi o namdotake ma Samba ma Demba ma tariqa ma paare an goto e gaska an goto hurtoyto ma rabbuka ma dinuka ma nabiyuka la ilaha illallah question ngaji nan ɗon yumma jabantakoma daira jabantakoma woni yimɓe hewɓe ha jon cikkata so dangue darima ɓe ga nodde gayni onon kolum an ko hawrema sa maayi sen maayi enen gon hay gaska ubbenen caggal balɗe tati wonta gilɗi ñameɗen comciɗi ɗum ɗo fof hankkadi ko waɗanno en haɓede ko wanno en dugdede ko e taƴodirede ko rewɓe ɓe deste jawdi ndi rone galle o ƴette enen gonten gilɗi gasi ɗum ɗon golle ɗe ko hulde Allah e ardinde ko Allah yiɗi aynam
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد غير كل الله جوب ان باسبور بارو لاكرو وني كل الله اي نعم تسفل الله منتيبه للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون جم غونغين تيبن ديسان بن بري بن غوبي مكة e Madina en ummi be Makka be ngari Madina ndeysaan Madina be jabbibe enen arbe caggal mabbe duwan dem be bandirabe sel be ngoppi wuro be ngoppi jawdi be ngoppi galle be ngoppi debbo sabi Allah yubi be enen no ngare ndandem koy men aynam ummal qura yummu gure fo be ngoppi ndeysaan wana New York wana Paris bandirabe sel aynam Suhaib Rumi wa ari Makka ndeysaan wala haydar o woni don hawwi la ilaha illallah muhammadur rasulullah be betti o ronki wiide la ilaha illallah o ronki julde bendo o ronki jilli tisbar o ronki wadde ko yiri wadde dewal Allah ko weli Allah ko o yalti o mo fera o mo fay Madina o mo abuyo njol Makka al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o mo danda diine makko Makka na mbimo an ngara e amen pauvre haydara ala hanne mbiya ada doga ada fayel to Muhammad ada nawar jawdi ma o wi bandirabe o don gandi may wa lañal kala adi don wada dum lañal o don gandi dum be mbi mo jonna jawdi maani o jawdam beden ubbi dum nokku nangam de jette jawdi jiddon pour mi danda dinam ette jawdi mi jetti jawdi makko o dandi diina makko ne radi rabihal bay'u aba yahya rabihal bay'u nesan prima selli asodi ko Allah yidi ko a uppi ko Allah yida bandirabe sel biya odo aya koy makko jippi aya ummi do asamande san asmane jeedid en winna da hal kange da kange e kudol kalis hol gaddu dum jibril alayhi salam ay nam wa minan nas man yashri nafsi bitiwa mardatillah wallahu raufum bil ibad odo ay jippi ko odo occasion bandirabe sel ay nam dandu diina ma nies mo neveu mawnam nenam bannam dandu diina ma Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah ko ala do gol do leñol al Mustafa sallallahu alaihi wasallam nyande wolde Badr ken Usman halde sesa mbada dum résumé nyande wolde Badr o mun jogi silam o mun jogi gawal o fiya odo en o figa ogo dum ko dimadi pundi ruyi kambe ko temetere sappoynay be ga ko ujunere gañbe Allah e yibbe Allah Jibril en jinganabe la ilaha illallah malaikaji jippima Abu Dujan nan jeysa lisan Hamza nan fella gayen be ron nan pello roen gorko gorno woni yeso makko o mo rente gorko o faye makko on wayno borodini on wayno liwreni on wayno cewguni o rento gorko o ronki renta gorko o wade gorko o silam o fecci dum hakkunde bandirabe sehilab aynam de harande wulinde o don gandi gorko mo fi silame hakkunde hoore fecci ko bam makko bay boy jibundumo o subi Allah la ilaha illallah o wi wana bam ko o wari ko shirku bandirabe sehilab aynam o wari shirku o wari bam makko sabi Allah subhanahu wa ta'ala lisan Jaafar bi Abu Talib bandirabe sehilab nyande wolde muta ne laade wi drapeau yo Zaid jettudum so Zaid mayi yo Jaafar jettu so Jaafar mayi yo Abdullah ibn Rawah jetti ndeno harande wuli hankadi dimadi natondiri ki jamru fi pundi ruyi o taji koyde pucci makko lisan o ubbi hoore makko feccer haw hebi feccer jogi drapeau la ilaha illallah o taji koyde puccu hade makko dogde bandirabe sehilab jungo makko nyaamugo taja o jettira drapeau jungo nan ngonon taja o ngati drapeau o fecca e hakkunde Allah rokkimo bibje o mo diwor dum e nder aljanna o subi diina makko enam Anas ibn Nadr ñene wolde Badr wal Uhud o mo jogi tamaroje o mo nyaama o tamaroje de so mi geyni dum aljanna nan do uura caggal Uhud aljanna nan do uura o naare hakkunde anbe o fiya gawal o fiya laanyal dum ko jamber dum ko silam dum ko tew haaji yam no rufe makko be donki heftindemo capande jeetere hakkunde gawal e laanyal o fiya ko bandi ko debbo heftini pedelel makko bandirabe sehilade o subi diina makko aynam la ilaha illallah muhammadur rasulullah Khubayb odo o daha o na makka nabe de poala nyere Badar e bi jittan nangude goto sahaba fa mbara dum odon gadi odo Khubayb o mo soka e nder suudu o mo nyaama raisin Allah addini mo raisin o mo nyaama don kanko woni gidido julde dardide hade makko warete makka nabe de mbaram o ngoppi mi julde dardide o julde dardide o yibe so wanaade hadon cikkude kum kullu mami julde darde o mo juuli ndeysaan o mo ware o mo julde an non a waraka wi as-salatu khairu minum calda arde a findinaan bibma a findinaan bama biya a findinaan sukaade a findinaan rewbe warbe biida kada dit aljanna tawdo
todo o ala ina sirra la janna sirra la ghaliya marsinis allah tedi ina tidi bandira sene ma sukabe umma ma jule ma hore kalis wade hen dungol wade hen kalis wade hen aynam khubaba be ngaddimo khubebe ngaddum ebe pandam ebe tajamo kettel makana hefer makka be peñimo ebe tajamo be bimo an do gonda do tajanda kettel o ali muhammad sallallahu alaihi wasallam wona do nokkun do gonda do o feñe o mo ware an tawa ngona galle ma ada wonde farma ada wonde jumsudma o yi mi yida do muhammad sallallahu alaihi wasallam wondo giyal ene yuwon mi wona gallam be wone bubre be wone kilimatu sar o subi allah leysan o dañi aljanna wele nanore yaado be gartani e nam bandirabe sehilabe ngade namden koyemen eden jidi allah ngare e école godde ndeysan windira ko kudol kangede ha kalis yumen salama den gandim o feri kanko jom galle makko ndeysan abou salam be pay Ethiopie be gontan ha juuri be gasti makka nabe kaybe juulde kadi be wangade kadi be wid la ilaha muhammadur rasulullah o jetti yumen salam e bi ko ndeysan e be pera e be pay madina ama yalta wuro makka bandi ko en bimo bandi kaynira makko bimo he sada fera an goto gillo dewel a oppa dum do en odo debbo goppa dum ko non be bi bandara sen jafode kongol wana dewel ko yumen salam be kefti yumen salama kayni ko en bi yahra kanko abou salama bandi ko be jetti bi ko e podi dum ha jungo foci jungo go fokkiri be bi biyam kade yahra kanko abou salama omon madina yumen salama nanto mawnumen bi ko debbo bi ko gorko bi ko salama nawama to kawmirabe la ilaha illallah muhammadur rasulullah onji galle fecci mo sabu la ilaha illallah rasulullah kena wona hirande suba ko fo yalta inaage omo waya be cendi mo gorko makko sabu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ha gorko goto wirti muy onon ko odo debbo on tampini dum kum bani mo reere on ko para o abbo jam galle makko ngoppi abbo jam galle makko yeddino makko be tottiri mo biyi ko be mbi mo ƴettire ya taw jam galle ma ndeysan o ƴetti ngeloba makko omo fay 400 km hakkunde makka e madina hakkunde gorode hakkunde balode hakkunde nangue hakkunde nguleki kanko goto o fay biyi ko e dow ngeloba ousmane ibn talha yimo yi an kam to paada salam o yimbe yaha madina be to jom galle o mo jaatam o hay goto o an tan ar dedo natir ha to dayla o wallahi mi serta e ma o yimmi meeda yido gorko wayni teddude bandirabe sehilabe o do wona mi ngelobam so mi are waddade ngeloba o yaha to wonni o daro ton so mi waddimo o suuta ngeloba ko duñi ko justino ngeloba ummo so min ngare lekki a famide ngeloba jusa o yaha to woddi mi jippo o dano e lekki be buubre so fini kadi o ara o waddinami kadi o yaha to woddi hami waddo kadi o yida hayyide tepperam bandirabe sehilabe ende hoorade te odo ko mushrik wonno dum non mo neveu magnes mo neveu horo biñ bibbe janambe biye horo biñ bandirabe debbo banda debbo biye horo biñ yumum neddo yumma biñe e nam jamle ko jofel ñamlel ko jomel bandirabe sehilabe shura girma ñippa girma ndena farjima ha Allah arsikima debbo ndesa debbo moƴƴo jibino jom qur'an jibino jom tarihin jibino ardibe be garta jibino rokkube jambarebe dum no jibinde yum may garta muslim jibino yum anas jibino anas ibn malik ko bandirabe sehilabe o ari ho yetti madina o yimo to quba jom galle ma nan dayen o rutti 400 km de ruttini de yettini yumen salama to madina de san sera jom galle mu ken wona hirande dum wande o mayde hollomtido ho jettudom al mustafa sallallahu alaihi wasallam kala ko goppida sabi Allah oppi Allah lomtana ko wori dum al mustafa aton ene dabamo o ya rasulullah comme kiro comme mawd me heew sukabe o yibbe ma ko min defi kirama mi nyaako Allah yo yaafi o ko hefti mako la vieillesse mi dañi dum bandirabe sen odon al mustafa sallallahu alaihi wasallam ndeysaan yumum anas ibn malik bandirabe sen sulaym abou talha desduɗo mo nani jom galle makko maayi fadani ha edde gasa ɗum koye jahilak ari ɗaɓɓimo wimo sulaym minne mbeɗa yomma non subal banni mariyata mbeɗa yidma mariyata mbeɗa nobma mariyata mbeɗa yidma ɗum subal ɓe tan mbaɗa ɗum bandiraɓe enam hamme so hay mayde ƴeeto hamme so hayyatan oto bangue e tufde hamme so hayyatan sayli padi hayde makko gasa subalɓe onon koye padi kay onon nege jaltaɓe wona noon watte i hamme so hay yola dal mariyata wona min wi non gella wi non mariyata mbeɗa yidma la ko subal fori subal vraiment min mbeɗa horsi noon o wi sulaym min mbeɗa jiɗma ko resdam o wimo i an abou talha a wona gorko dutteteɗo kono noon serdima hakkude e ma ko islam min komi juuɗo ana wona juuɗo
oy wona gonga ko kanye kaadi sanjida oy wallahi la ilaha illa kede ko musalamu muslimi oy wallahi la ilaha illa hu wallahi sawi ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah kuma horam oy ko biida ko oy wallahi tengam e ma ko biya la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sawdina ma enam Abu Talib la ilaha illa muhammadur rasulullah o rokki mo hoore makko ndesan nden tenge ko nayi gonno kolchon gonno ndesan biya debbo ndesan ene waddi bamgil gal leso nanga tumbude e burgal e ñorgo wi o mon jigi bagage makko courtier bagage o bagage famdi bagage rimda e mbabba ha boy montor ari ha boy machine nyoto ari ha boy malikilera ha boy iphone ari ndesan yew ndesan ten tanara men ndesan dokkeda tagema nayon seeda kolchon seeda so mawlud ari serna be biye jaafone ko wala be ko e onon rewbe non jaafode tengamon jaafode warbe tan rewbe wallahi mi yaafi ma tengam mi yaafi o yaafa sabe Allah ko mo jogino ala ko jogi sona kolchon makko haydara o ala gawuj o ala cuisine o ala gaz o ala bita gaz o ala frigo o ala haydara o mon gese o mon awa o mon una o mon dunce barme yulbe e hendu e poussière e tout o mon taliggo ndesan ko jogino e nayon ko yo yafuñere mawlut taw yida yafan min gambi yafri musabi Allah e nawe tangam ne hayso ben maye o yafaki ngoppe tengel makko soda kam wutte holiyete teppade wala teppanu yeno kadi takke poli e wala takke poli kam koyde makko so wadi pejji kam o dañe ko sodi krem dar nden ko dardanatno o wada hen hunde o yaafi ma nayi makko ndeysan joni non ko iphone e diine nden diine ala bandiraɓe seeɗa oɗo tenge makko ko islam bandiraɓe julɓe enam ngare danden diine men danden koye men enam ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna allaha ma amarum wa yaf'aluna ma yu'marun ya ayyuha alladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير غريم دندن كويمن بيتالي من بيبمن تو جينغول malaikaji cattude gon ton be ngofata Allah so yamiri kare tubanen Allah tuba en ganda nimsenen ko benni ko pewnen hande basen anniyade wattude jango bandirabe seyilabe Allah timminan leral men natin Allah janna weli no riyaado be gartan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin